Voilà, e wonandi ɓe fewnude application tawa wadde codé hay hunde. Ndar oɗo vidéo ha timma, mi holluma holno yarata. Ne weeɓi ha may. E ko fewnata application ngaji ko ene weeɓi, ene heewi ha may. Joni mara hollun mon ɗo ɗiɗi. Exemple tan, hay sen mbaɗani connexion, naata e Google. Voilà. A jogii soit entre Lovable e Cursor, en toon ne heewi, ha heewi. Ɗum sa ari ɗo, mbaɗa barre de recherche o, binda, kaalen français, LOVABLE, mbaɗa recherche. Sa waɗi recherche, gonɗo dow oɗo, ɓoɗɗa e makko. Sa ɓoɗɗi e makko, voilà, so ko ordinateur ko ni artata, mais so ko téléphone ko ni artata. Mbaɗa ha waɗa recherche, a waɗi recherche ari ɗo, an joni so ko première fois, a ala compte, a waɗan connecté. Ene weeɓi ha may, mbaɗen déconnecté, après mbaɗen connecté. Sen mbaɗi déconnecté joni. Voilà, joni nen ga windi get started, get started. Ɓoɗɗa ɗon. Sa ɓoɗɗi joni, sa yalan mbaɗa par adresse email, mais ko ɓuri weeɓde ko par Google compte ma email sa jogui, walla compte GitHub sa jogui, sa ala mbaɗa e adresse email. Joni mbaɗa ɗo create an account maintenant et continue with Google. Ɓoɗɗa hen. Sa ɓoɗɗi hen joni, continue ma ngara, ɓema compte ma mo jiɗɗa, ɓoɗɗa e makko. Sa ɓoɗɗi, connexion automatique. Après mbaɗa continue. Voilà, sa waɗi continue. Fada ara waɗa recherche ara, ça dépend de connexion façon jogiɗa. Voilà, joni so ari, ko ni ardata. So ardini joni, ɓama hol thème façon mo jiɗɗa. So ko niɓɓere, walla so ko lelwal. Joni sa ala dark o, on ɓuri moƴƴude gite. Mbidda inde ma, joni gaccan nder inde Issa Ba. Voilà, holko ɗo fof en ɓennan ɗo lawlo. E kala ko belɗen mbaɗen, voilà. Wawi wadde over après ɗon. Voilà, solo so ko tawi équipe gollitta, walla ko an goto ɓoɗɗa. Voilà, configuration waɗi gasi. Joni ɗo, sa aran wawi ɓamde ɗo template. Maintenant, sa welama kadi mbinda ko jiɗɗa fewnude, so koye français walla so koye anglais. An ko application hol façon jiɗɗa fewnude? E application, taw ko e restaurant, walla ko dictionnaire, walla ko hollum, voilà, mbaɗen exemple tan. Prompt jaɓo, build a Fulani French. Après mbaɗa lancé. So waɗi lancé, mbaɗa recherche, mbaɗa ara. Voilà, joni nen waɗa ɗum ɗo ɗum construit, nen fewna site o. Voilà. Waɗa designé, waɗa fof ha gasa. Joni ɗo ko partie 1, so woni on yiɗi partie 2, on mbawi windude commentaire. Mi holla mon holno code o darete, holno code o watte copié, holno site o waɗirte en ligne. Voilà, taw ko pulaar wona expliqué, wona e français, wona e anglais. Fulɓe fof mbawa naftorade karalla keso, ɗum woni technologie keso.